weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ɓoggue to hudallayi to darila barka to roso to tiguinte ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abdourahmani dia to pk 8 ha to galle ceerno amannere to naccode ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi mauritanie teskama toɓoji kewɗi ndiyam e ndera région ngaji ɗiɗi woni to hoddela sharqi e to hoddela garbi to leydi sénégal Macky Sall horejo leydi ndi alkamisa hanki o sappo e naya lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi o waɗi inauguré aéroport international mo Saint Louis to leydi Mali sappo e tato neɗɗo nangganoɓe kay e ndera examen ji kaw gila badɗe examen ji bannoɗi e ndera ndeɗo hitande sappo e tato neɗɗo nanggama tawɓe nangguira ko fraude kamɓe kala ɓe mbattama e juuɗe justice alarba bennuɗo ɓe puɗɗima audience mabɓe gadano yeeso ñawoɓe to leydi Guinée Conakry colonel Mahamadi Doumbouya hoorejo leydi ɗi o dartini tigui conseil des ministres joɗinoɗo woni jonde jagorɗe joɗinode o wi tigui yo jonde nde darto dendagal jagorɗe woni ministre uji ɗi kala o wi ɗumen yo jippo e boli Conakry jaaha pittoya dendagal commune aji ɗi ha wuuro ngo laaɓa ceera to leydi Niger e ministre des affaires étrangères wondude ministre de la défense ɓe leydi France ɓe tawi jillu mabɓe taw ko jillu garwinigo e nder oɗo gouvernement kesomo leydi France taw ko jillu mabɓe garwinigo e nder Afrique to leydi Libye gonnoɗo président société ndelam kuɓɓam woni société pétrole guila 2014 o waɗama limoji e golle makko ha laaɓi kono ko caliɗo ummade o salima tigui ummade e bureau ji makko to leydi Burkina Faso hoorejo leydi ndi o bismima dendagal ardiɓe aadaji e ardiɓe aadaji woni ko wiyetele chef coutumier e chef uji traditionnel kala o bismimaɓe o joddi mabɓe to palais présidentiel to yidde mabɓe kay ko few jidde e ƴewde noɓe ndentiti joni mabɓe kay haaɓe mbawa habtade dendagal pelle ceɓɓitiɗe caɗele leydi ndi wondi kala bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. ko haako moƴƴo iwruken to korodinoro ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito hen hoore muɗuma korelteya ko haako no kom haako wargani ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula gitta seeɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa korelteya ene safra joguiɗo AVC kono ne kadi cardiaque tension ɓandu jaaɗoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo ko fiiɗo koppi musoji koyɗe musoje jaaɗa ha jotti e koyɗe mum yahata juma yahata jama jokkata en ɗama jokkodira e gorel tayya mo nangata taare joguiɗo caɗele muɗuma kono ne kadi ustoraɗo gorago foode sa jokkodira gorel tayya ma yiiten hoore maɗa ngam raɓɓitinade sa yeehi to site gorel tayya ma yiitoon kala ko gorel tayya safrade cardiaque tension ɓandu jaaɗoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo ko fiiɗo koppi musoji koyɗe musoje jaaɗa ha jotti e koyɗe mum yahata juma yahata jama jokkata en ɗama jokkodira e gorel tayya mo nangata taare joguiɗo caɗele muɗuma kono ne kadi ustoraɗo gorago foode sa jokkodira gorel tayya ma yiiten hoore maɗa ngam raɓɓitinade sa yeehi to site gorel tayya ma yiitoon kala ko gorel tayya safrata sito noon ko www.goreltayya.com sa yiɗi jokkodirde ɓen joguiɓe gorel tayya
so tawi ko to leydi France eɗen mbawɗa wonde kala jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 6 08 so tawi koto Mozambique ko Ibrahima Ba Pemba Kabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto Afrique du Sud ko Ibrahima So 0027 82 74 67 672 so tawi koto États-Unis d'Amérique ko Abou So Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade gurela tayya Moderna de l'excellence al Hadji Seydou Nourou Tall e gardugola ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam jima mawɗo mo Cheikh Oumar bandiraɓe kala binditogol ko fate cours de vacances fuɗɗima Dara Moderna mo al Hadji Seydou Nourou Tall ene andina dendagal bandiraɓe kala saɗa jogui ɓiye aɗiɗi windidemo ko fate cours de vacances oɗo saaha mo gonɗena ɓe gudditi temude mabɓe ha jaaji Dara Moderna mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene tintinira dendagal bandiraɓe kala so tawi ko puɗɗogol cours cours de vacances ko sappo e jeeɗiɗi lewru juillet ha fayenma capantati lewru septembre so tawi ko binditogol ko fate bangel année scolaire hitande ujunaɗe nogas e ɗiɗi hitande ujunaɗe nogas e tati fuɗɗima wonande an jiɗɗo ɓiye jangga e duɗal Dara Moderna mo Alhaji Seydou Nourou Tall Dara Moderna mo Alhaji Seydou Nourou Tall ko dara jangguinowo Qur'anil Karim ne wonde anglais français kame hebloji goɗɗi e ɗemɗe goɗɗe kala Dara Moderna mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene wellita saaha kala suko waɗa coftal rutto e pine goɗɗe hawa marde pine makko Dara Moderna mo Alhaji Seydou Nourou Tall dara rewɓe o ene tawe to Sicap Liberté 3 so tawi noon ko dara worɓe o tawete koto Kerma Sar Dara Moderna mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene weltinira dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui rewɓe e worɓe kala renɓe deftere Allah teddude wiyande Qur'anil Karim Dara Moderna mo Alhaji Seydou Nourou Tall oɗo saaha mo gonɗen ko dara kettinaɗo gandiraɗo jangde kam e kaldigal hakkude ɓen jangguinoɓe e ɓen sukaɓe jangoɓe sa yiɗi hebde ko ɓuuri labde Dara Moderna mo Alhaji Seydou Nourou Tall mbatta ko 78 149 44 31 77 912 27 15 77 254 33 55 musidɓe tedduɓe Dara Moderna mo Alhaji Seydou Nourou Tall noddi nottoɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone mawde sappo e joyi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men sehil men Seydou Abou Bah ha mbawon yiden to banggue nate e ɓosoje ko adi kabaruji men noon eɗen pecca sunare men jayde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno men ceerno Habous Diallo eɗen pecca sunare e dendagal galle ceerno
ceerno amannere e to nokkota e dendagal famille o kala to ɓe mbawi wonde kala e dendagal almudagal no didorno jaltugol aduna biyetenoɗo ceerno siraji mo ceerno abdourahmani ba ko alkamisa hanki o ceerno siraji yalti aduna e sanga 17 heures ɗo e nder nokkot to hôpital cheikh zaïde eɗen duwono noon dendagal nokkot naɓe dendagal kahaydinaɓe dendagal nere naɓe dendagal médina gounas naɓe ko noon kadi e dendagal ponto noir naɓe kala eɗen duno ɗum eɗen peccaɓe eɗen pecce mabɓe sunare nde eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala habruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen le commissaire et le commissariat spécial de la police judiciaire de la direction régionale de sécurité de Nouakchott banggue worgo ɓe nangui fedde wuyɓe taw ko fedde nde sagataɓe nayo dartonoɓe guyka otoji ina otoji noon ɓe kewi wujjude ɗiɓe gujji ɗin otoji ɗin kadi ɓe kewi waɗiroyde guykaji kewɗi ɓe ɓurno tampinde noon ko ɗeɗo leeɗe ko wayno leggal avata leggal tujinin eto tafrak zeyna kala ɓe gujji e ɗeɗo leeɗe otoji kewɗi no fewi ɓe biftima kadi sakkosaji kewɗi no fewi taw ko sakkosaji rewɓe e nokkuji kewɗi to ɓe gujji otoji walla to ɓe bifti sakkosaji tawane waɗi ko wiyetede caméra de surveillance nde ɓe nangga noon ɓe mbawi addede ha yesso ɗin caméraji de surveillance ɓe kollira tigui nate mabɓe ɓosoje kamɓe kala noon ɓe qirrima koɓe tuma kone tawe mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen alkamisa hanki o sappo e nayyi lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi étudiant ji Mauritanie naɓe hewɓe ɓe keɓani kawguel baccalauréat ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe yesso direction des examens et des concours hollirde kay mette mabɓe e wiide kay wonde ngel ɗo kawguel taw ko kawguel baccalauréat ɓe kolliri tigui correction muɗum rewani lawol ɓe joofi peɗeli noon ko ɓen professeur uji korriɓe examen o ɓe kolliri tigui correction o rewani lawol no fewi ɓe mbaɗi eragol noon ko nde ɗiɗon oɗon correction nde wattete kay saabu hewɓe mabɓe kolliri gollima hano hannirta ni kono toɓɓe mbiya dañiɗen keɓe wona ɗen toɓɓe poti hebde ene poti hebde kawguel ngel ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar rakka koccatala halfinaɓe ko fati rewidade e ɓedde toɓoji e nder jokli leydi he kala ɓe kolliri noon wonde teskama e nder waktuji nogas nayi cakkiri ɗi toɓoji kewɗi ndiyam caami e nder ɗiɗo hodduji ɗiɗi woni hoddela chargui e to hoddela harbi so tawi koto hoddela chargui wuro witego addela bagourum heeɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi millimétre wuro witego mbereya delha heeɓi 70 millimétre wuro witego tarumana a heeɓi 67 millimétre bangu heeɓi 60 millimétre Boutallaya heeɓi ko 56 mm Timbe Dara heeɓi capanɗe joyyi millimétre El Mebrouk ko capanɗe joyyi millimétre Charam Cheikh heeɓi capanɗe joyyi millimétre Touyi heeɓi ko capanɗe joyyi millimétre Tichilit Tekwar heeɓi ko capanɗe nayyi e jeeɗiɗi millimétre so tawi ko ummu gefa heeɓi ko capanɗe nayyi e joyyi millimétre n1 dara heeɓi ko capanɗe nayyi e joyyi millimétre El Mebrouk ko capanɗe nayyi e joyyi millimétre to wiyete Bedro Salem heeɓi ko capanɗe nayyi e joyyi millimétre to wiyete Drogal heeɓi ko capanɗe nayyi e joyyi millimétre to wiyete Weyzen heeɓi ko capanɗe nayyi e joyyi millimétre to wiyete Boustara ko capanɗe nayyi millimétre ha si Baba ko nogas capantati e joyyi millimétre Jiggeni heeɓi ko capanɗe tati millimétre e guure goɗɗe kewɗe tawateɗe nder hoddela sargi ɓe mbawi hebde toɓoji hano hannirta ni so tawi ko hoddela garbi noon wuro witego ela Qotoba heeɓi capanɗe nayyi millimétre Touyi heeɓi capanɗe nayyi millimétre Hasi Ahmed Bichna heeɓi ko capanɗe tati millimétre wuro witego Silikna heeɓi ko 28 millimétre e Grève ko nogas joyyi millimétre Hasi El Ihnan heeɓi ko millimétre uji nogas Ayoun heeɓi ko sappo e ɗiɗi millimétre Mbeydi ko millimétre uji jeenayyi ko bonni heeɓi ko millimétre uji ɗiɗi guure goɗɗe kewɗe kadi keeɓi toon toɓoji ne mbawi fodde kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jeen ha to Kankossa noon ko commune mo Kankossa ene tawe tigui e nder wilaya mo Asaba to funnague leydi Mauritanie ene tawe noon Kankossa noon tawe ɗon ko cattugo no fewi kene wona lewru joni timmudu hay wadere tawi toɓɓere ndiyam wotere simtata e robinaji mabɓe e oɗo saaha joni yimɓe Kankossa naɓe dutti tigui koye cosaan e
aadaji ndiyan so yedde barile kay sartaji bamni ne ƴeewa ndiyam ene jahato boyli ƴogoyde tawa kadi teskama e oɗo saaha joni sartaji seeɗa tawteɗe nder wuuro ngo ne jeeya ndiyam barile taw ko ndiyam ceddam met ndiyam ɗam dahmani tawa kadi ko prix cattude no feewi yimɓe hewɓe kadi ƴettata ko bidiŋaji men e pañuji men jaaha to boyli ƴogoyde rewɓe hewɓe teskama ne jaaha ha kilométre uji jeeɗiɗi saha kilométre uji jeetati ƴeewori ndiyam ko jaari ɗum noon ko caɗele mawde wonande wuuro kanko sam ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen nan jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde ɓe kolliri alarba alkamisa hanki o wonde nder waktuji nogas e nayyi cakkitinoɗi ɗi e nder jokli leydi Mauritanie kala ko ujunere temedde jeegom e capanɗe nayyi e yimɓe jeetata woni holkisaɓe e nder waktuji nogas e nayyi cakkiti ɗi teskama noon e nder ɓe noon hen ujunere temedde joyyi capanɗe joyyi e joyyi neɗɗo ko holkisaɓe testade ki ko testé mo hinde TDR woni test jawɗo so tawi noon ko capanɗe jeenayyi e tara heddiɓe ko PCR woni test laboratoire tawama hen noon tawama noon e nder mabɓe hen capanɗe jeenayo e tato e jaati ko fiɗaɓe hen capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe Covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellano ɓe temedere capanɗe joyyi e jeegom kefti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi teskama noon mboroso ne ƴelliti no feewi ɗeɗo balle kala e kende wona jonte tati joni omo ƴelliti no feewi nder leydi he ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni chauffeur goto taw ko jeeyaɗo to ganki jeeyaɗo ganki nder gorgol sara liksebo gorgol taw ko chauffeur nunduɗo no feewi o dongnata auto noon transport auto makko transport wiyete ko ha yo gorgol noon o holliri tigui wonde omo hocci valise on valise noon ko camɗo e auto goto mo hinde ondaye taw ko ɓalejo on valise noon holliri tigui auto o saami valise o saami ko hakkude wendu elega ndu faya wuuro ele koye nder nden falde ma en ketto hen no pulaar heewide ni konngol ñaƴata koye huno ko jomum ma en kettomo hen oɗon wolisi holno hoccirimo e tonggode makko kadi wonande kay on kattiɗo wolisi mum jiɗɗo jokkodirde kala yo jokkodire makko ma waw hebde wolisi mum hano hannirtini Samsuddin assalamu aleykum rahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ghalii Abuu Bah no mbaɗɗa seydi Kamal wonema machallah alhamdulillah jam tan o ko Shamsuddin chauffeur hayyo gortol dogata ko hakkude Liksayba e Nouakchott hayyo gorgol joguima mbaɗa hocci valise ne saami e lawol hakkude wendu alega ndu e Carrefour alega o jooni noon valise o nanɗo woni e junggam auto o ko auto personnel emin ndaara valise o min pottu yimɓe valise o ne saama dartiɓe valise o saami kisi min kocci ɗum kanko mo fayi Nouakchott ko hannde hedde 11 heures ñalawma de 11 heures ñalawma min kocci valise o nden tan potte makko mi kocci valise kanko o jogui lawol Nouakchott o fayi kadi Nouakchott o jogui noon ko auto ɓalejo o desata nandude koye rafkat kono wona rafkat ko hisandi walla ko inda en ndi inda e ɓalejo no forata wat donc noon valise o woni koye junggam numéro am ko 46 50 49 17 46 50 49 17 jeeyami ko ganki eyyi dogami ko hakkude ɗo e Nouakchott o tam wiyete ko hayyo gorgol eyyi merci. noon naniri noppi moon ha yo gorgol ene hocci valise no o jowo noon ko ñalawma hanki o waɗa woni tigui ko ñande alkamisa sappo e nayyi lewru morso gonɗen du ko ñande en hocci oɗon valise kala noon majjiraɗo valise walla nanɗo koreji mumen lakna valise yo jokkodire oɗon numéro mo rokkirɗo ma jomum waw hebde valise mum hano hannirtini kabaruji men ɗemgal pulaar senno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollidi mum ɓe kolliri tigui aljuma hande o wonde kaydal waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ko temedde jeenayyi e sappo e jeegom neɗɗo woni holkisaɓe tumanoɓe yataw gondani e mboroso coronavirus e nder holkisa he noon capanɗe nayyo e jeetal tawama e jaati ko fiɗaɓe Covid sappo e jeenayyi hen ɗiɗo ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o capanɗe nayyo e jeegom heddiɓe kala ko communautaire woni hay goto anda to ɓe ƴetti rafi o e nder ɓe cellanoɓe no gasi goho neɗɗo kefti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji men hay
hay goto noon ala mo rafi o tampini hay goto kadi ala mo rafi o yoɓi fittade mum e nder waktuji no gas nayyi cakkiriɗi ɗi leydi Sénégal e oɗo saaha hande ne yaare 96 ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi e yimɓe jeenayo winnitiɓe doggol coronavirus so tawi ko heptoyi celal men hano hannirdi koɓe 94 ujunere e temedde joyi capanɗe joyi e yimɓe jeegomo so tawi noon ko doggol dendagal ɓe rafi o yoɓi pittali men nder leydi he kala koɓe ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e yimɓe jeetato ñalawma hande o noon ko hedde juuɗe safroɓe woni ko wiyete cas active wonduɓe rafi o e nder leydi he kala koɓe temedere capanɗe joyi e yimɓe nayo so tawi noon ko fuɗɗiɓe ƴettude ñakku mumen togui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni eɓe jaara e million ene fayi temedde nayyi capanɗe jeenayi e nayo neɗɗo e capanɗe jeetati e goho ko ɗum woni ko fuɗɗi ƴettude ñakku mumen ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni ma jaa ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men seydi men Amadou Isaka Keɓe salamu aleykum rahmatullah. waaleykum salam wa rahmatullahi taala barkatu Ghalii Abuu Bah a salmitama juurama kabaruji garanɗin ɗo e nder Ziguinchor e ko taari Ziguinchor ina wayno eɗen gandi seremɓe ɓe hanki ndendi ɗo yena kame ustusuji ɗo e juma Boubacar Sow janggi Qur'ana ɓe mbaɗi dowuji yo élection o yo yaaru normal hoto violence wat ɗum noon kala mo Allah hokki yo jogoro jaam e cellal wonɓe ɓene kadi ganda ko Allah haaɗi ɗumen so tawi no mima ɗon eɗen gandi garde corps ASM garde corps Cheikh Tidiane Gadio François Mankabou ene wayno mayɗo to e Dakar ko ɗono o jeeya ɗo e nder Ziguinchor ina wayno ko ɓeɗo François Mankabou koreji muɗum e forum ɗo e Bignona kamɓe fof ɗiɓe mbi ɓe ngala ɓe jaɓani mayde nde ina wayno mayde nde ko wiya ko ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo ina wayno kamɓe ɗe ɓe jagui tan ko baraɗo ɗum noon otis ko yo rew normal ha laaɓa Guy Marius Sagna eɗen gandi kankone ko gardi ɗo ena catal e Sénégal ko lundiɗo laamu ngu kankone o waɗi ɗo ena conférence presse makko o wi o arte haala François Mankabou o wi on ne ko baraɗo ɗum noon alet garowo so Allah jaaɓi koɓe waɗoɓe ɗo yenna holɗum karawan ɗo e nder Ziguinchor e Bignona yahanma ha to e usuy fof koko waɗete hayso yimɓe goni koye campagne kamɓe koɓe yaltoɓe ɓe kolla mefte mabɓe hande so tawi no mima ɗo e jii to e nder Guinée Bissau eɗen gandi guure ɗiɗi ko wayno wuuro wiyetego Sousana e wuuro wiyetego Iliya ina wayno haare ina waɗi hakkude mabɓe to a remme ina wayno ɗiɗo cankima toon to Iliya ina wayno nayo cankima toon ha feere Porbelen leydi ina wayno ɗiɗo duuɓi fof ko ɗuɓe goni dugde ɗum noon woni ko kewi to e nder Guinée Bissau Weltare TV musidɗo mon Ahmad Isaka Keɓe gorko mo Mborto jokkodirtuno e Ghalii Abuu Bah ɗo e nder Ziguinchor yallo kene wande dam Allahumma amina monsieur Kebe golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya bandiraɓe tan yo mbattu hakkillaji e ruuma jarribo so neɗɗo wawi yaade ruuma yo ya so subgoji ari yo neɗɗo yawirde yo kartal mum so arti heeɓa nder galle mum nder suudu mum faɗa résultat ji calluɗen wasde pittali men e gagnade nanguen ɓesguji men e ɗiɗo fitnaji baɗoji eɗen ñaago Allah kadi nde Allah rufata ndiyam salliga e ɗiɗo subgoji ɗaminiɗe wadde nder leydi Sénégal ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Macky Sall hoorejo gendi ndi o udditi alkamisa hanki o 14 lewru morso hitande ujunnaje 2022 aéroport international de Saint-Louis o holliri noon ɗeɗo gollade toon jeeya koye programme makko biteɗo réhabilitation woni tigui fewnidde e garditinde aéroport uji tawateɗi nder leydi Sénégal kala o holliri noon e nder haala makko hanki nde wonde gollade toon e ndeɗon aéroport de Saint-Louis jaaru muɗum ene qime ha 23 milliards taw ko franc CFA o holliri noon so tawi noon o idorima fewnidde aéroport de Saint-Louis nde garditama ha nde darima to dari hande ɗo yo yimɓe gandu wona hasard saabu kayen wuuro Saint-Louis ngu ko wuuro joguigo tariha woni histoire ko fate aviation civile saabu kaye Saint-Louis ko kañum jaɓɓino vol gadano taw ko vol direct gadano umminoɗo to Toulouse woni nder leydi France ɗum wonno tigui ko 1927 on vol noon juurino koto Saint-Louis ɗum noon so Saint-Louis oɗo saaha joni fewnitanama aéroport mum ha garɗi ha yaadi e jamma
manu tawa kadi kañuma idori fewnitinede wona hunde hasara ha joni ko yo on fanno holliri non kadi Saint-Louis ko wuro pétrole ko wuro gaz ko wuro kadi so jogima aéroport badoni henen ko hunde hande ko hunde fonde wonde sabu kadi o holliri Saint-Louis ko wuro remoɓe ko wuro kadi ngo tourisme en kewi arde kala saaha wangade ko wuro kadi taw ko wuro jangde sabu ndera Saint-Louis ene tawe toon ko wiyete université ji mawɗi no fewi duɗe jaabi hattirɗe mawɗe ene tawe toon ɗum noon so wuro ngo heeɓi aéroport badoni ko hunde fonde o holliri noon programme ko fati fewnide garditinde aéroport uji nder leydi he kala fecci koye dogue ɗiɗi rogere arawaninde nde noon woni wonande joni nde oɗo saaha joni o holliri tigui ko fewnide e garditinde aéroport uji joyyi e ndera guure joye so tawi ko rogere ɗiɗo ɓere nde ɗum noon ko guure jeetati kañumen poti fewnitinede garditine aéroport uji men hano hannitni ɗeɗon aéroport uji kala poɗɗe fewnitede nder leydi he jaaru muɗum ene qime ha temedere milliard taw ko franc CFA on ɗen temedere milliard noon hen 85% woni e nder temedere kala hen capanɗe jeetati e joyyi ko banque biteɗo ko halis ummi koye banque mo cekka banque cekka biteɗo banque d'exportation walla mbiyana CEB kañuma yaltini on haalisa so tawi ko laamu leydi Sénégal e nder temedere kala kañum yaltinte hen 15% ko état mo Sénégal yaltinduma aéroport de Saint-Louis noon mbiɗen jaaru muɗum ko fewnira ko ha yetti oɗo saaha joni kono gas e 3 milliard taw ko franc CFA o inniri aéroport noon e oɗo saaha joni ko mennoɗo wonde maire mo Saint-Louis hono biyeteɗo Ousmane Massigui Diagne kañum Ousmane Massigui Diaye kañum tigui woni inniraɗo ndeɗon aéroport de Saint-Louis ha joni ko leydi Sénégal keddoren François Mancabou ko goto e force spécial yinnoɓe kay tumaɓe yinnode duppude leydi Sénégal jaltuɗo aduna hanki to hôpital principal mo Dakar mo koreji mum noon ha e oɗo saaha joni kala mo koreji mum mbaɗi hakkillaji mumen wonde kay ko police koto police to no fiya haw sumti ko ɗum saabi joom gueldugol makko aduna Amady Diouf kañum woni procureur de la république o holliri tigui wonde François Mancou ko kañum tigui gañi hoore mum so tawi ko cumtiɗo kañum sumti hoore mum saabu kay François Mancou kañum ƴetti hoore mum laabi kewɗi enen galño enen gallo ɓalal woni tigui ene hawa ɓalal laabi kewɗi hollirde metti muɗuma o holliri kanko procureur wonde kay nder cellule mo sokhno o oɗon cellule ene waɗi ko wiyete vidéo de surveillance caméra ji surveillance uji ɗina caméra ji noon ɓoyatama vidéo o yaltini aduna o kala anda wonde kay ko kanko wari hoore makko walla tigui ko kanko gañi hoore makko wona police hay goto fiyanimo e nder toon commissariat e nder police to ha joni e nder ka leydi Sénégal keddoren on fannu Abdou Karim Gueye ko activiste Sénégal najo on nangama hanki on nanga ko yesso central médical camp pénal kanko e seeɗa e yaadiɓe makko ɓe kolliri noon koɓe jaadani e haala ka directeur administrative pénitentiaire woni tigui directeur gardiɗo kasso ko haali ko fati kay wiyede wonde Pape Mamadou Seck ko dogɗo ene dogui kasso o holliri noon ɗi noon haaluji natani hakkillaji mabɓe kamɓe ɓuuri nadde hakkille maji mabɓe ko baraɗo ɓe mofti goski ki namdima noon ndeɓe jaltinta goski ko ɓuuri yawde e yaccade nde justice kadi waɗete ko fati bargol walla mayde oɗo biteɗo François Mancabou ɗum noon wonno seppo mabɓe o teɓama kanko e seeɗa e yaadi makko oɗo saaha joni eɓe tawi juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha Touba halif général mo Mouride hono Serigne Mountaga Mbacké o waɗi ɗanngal makko gadanal caggal leydi ngal noon o suuɓi ko Paris lamorgo leydi France ko kanko woni ko ngallo noon gollo noon woni lawol makko garwanigol tugui kay ko joƴƴina e jappere walla mbiyana pliana khalifa gal ko jooɗi pliana khalifa gal gila 2018 faade oɗo saaha joni kay ko gollo woni ɗanngal makko gadanal taw ko caggal leydi ngal ɗanngal noon o suuɓi tigui ko Paris lamorgo leydi France ɓe kala nan holko woni mujibe ɗanngal ngal kono ko ñalawma hanki o ummi to Dakar lamorgo leydi Sénégal taw o yeehi koye vol spécial o yaɓani Paris lamorgo waala fendo omo yaadi noon e sete seeɗa taw ko yimɓe ɓuurɓe battade mom ko ɓen woni to yaadi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar gara gadano fuɗɗima e oɗo ruma jarribo ko fate campagne électoral suggoji sarɗeji leydi ndi on garmi gara gadano noon ɗum waɗi ko hanki hakkude yimɓe Ahmed Aïdara maire mo Guédiawaye e yimɓe Racine Talla maire mo Waktiana Nimzane kamɓe ɗiɗon noon ko yimɓe maire
noon ko yimɓe maire Guédiawaye hono yimɓe Ahmed Aïdara ko kañumen tigui idi weddade kaaje mbaɗi provoqué wonande yimɓe Racina Talla woni yimɓe APR ko saaha noon koye saaha kay délégation Ahmed Caravane Ahmed Haydara meeɗi mo Guédiawaye caggal kay ndeɓe gaari haaɓe tolni mairie nde waktena Nimzane ko ɗon tigui kanko Ahmed Haydara hoore makko o yamiri tigui nde yimɓe makko ɓe dartoto seeɗa o waɗa haalande yidde tollirde konngudi faade e mairie nde Nimzane yidde kay e mairie yidde weddade konngudi faade e oɗon biteɗo Racina Talla ne tigui provoque yimɓe bennu bokko sa yakara ko ɗon tigui yimɓe makko ne kañumen ne profiti gone tigui wadde garmi gara e yimɓe Racina Talla hollirama noon hay goto gañaki hen hay goto mayani hen kono matériel kam boni hen ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni to leegal bitegal Thiaroye ko wari hoore kadi waɗi toon ko wari hoore toon ko sehilaɓe ɗiɗo kamno toon hen goto yooɓi fittadu goɗɗo baraɗo ene wiye Babacar mo yaada duuɓi 31 ko kanko ɗon idino sammude hello sehil makko goto e yesso on gañi seeɗa nde safroyade arti noon artide koye laaɓi ƴetti fimo labbe ɗiɗi e becce yesso jinnaɗo makko debbo kanko Babacar o ko ɗon yani o nawa to hôpital mo Pikine mo yarano duuɓi barɗomo o ne yara duuɓi nogas jeetati wiye i ene yette bam kañum yooɓi fittadu makko o maayi noon mbiɗen koto hôpital mo Pikine ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen mima to leydi Sénégal koto leydi Guinée Conakry paɗen colonel Mamadi Doumbouya ko hoorejo laamu transition mo leydi Guinée alkamisa hanki o noon o dartini jonde jagorɗo joɗinoɗe nde o noddi o dartini jonde jagorɗo joɗinoɗe woni tigui conseil des ministres o rokki yamirore wonande dendagal ministre ji ministre kala woodi commune walla legal mo neli ɗum yo ya toppito yo no fittiri ngal legal fittira ha laaɓi mbeɗno yidde makko kay oɗo saaha joni ko dendagal balisaji e kurjiraji kala tawteɗe e Conakry lamorgo leydi ndi nde wuuro ngo laaɓata ceera balisaji ɗi e kurjiraji kala pitte ha laaɓa so tawi koto commune mo Kaluma toon ko premier ministre Mohamed Beva Goudi kañum ardi toon ko fate pittugol so tawi noon ko commune mo Mata bo toon ko colonel Amara Camara kañum nella toon commune kala woodi ministre jaaɗo toon e yimɓe gouvernement neldaɓe toon e oɗo saaha joni yoɓe pittu wuuro ngo ha wuuro ngo laaɓa ceera koto leydi Mali paaɗena laamu transition ngo leydi Mali nana dari kayno doole mum ponno yidde ngarɗitinde e yidde toppitade jangde nde reftiri lawol ha no hannirtini laamu ngu noon yidde muɗum ko haɓade dendagal kay kene wiye ɗiɗo koɓe innira F uji tati woni les 3 F uji tati ɗi noon woni fraude et fuite de sujet wondude e faux sujet ɗiɗo faux uji tati kala laamu transition ngu yiɗi ko yo gasa ha laaɓa ko ɗum saabi noon ko adi e kawguel ngel woni examen ji fin de l' année laamu ngu rokki haalino wonde kay kala nanguiraɗo e gotel e ɗiɗo F uji tati woni fuite de sujet walla fraude woni trichade walla faux sujet kala hen nanggaɗo koko darato yesso ñawoɓe ɗum saabi noon e ngel ɗo kawguel hitade 2022 teskama tuggi kay ko wiyete CAP ha yetti BT woni bac technique sappo e tato neɗɗo woni nanggaɓe ene nanguira gotel e ɗiɗo F uji tati ɓen sappo e tato kala noon koɓe puɗɗima darade ɓe mbaɗama juuɗe justice alarba ɓennuɗo ɗo ɓe darima ɓe puɗɗima audience uji mabɓe gadano haalde yesso juge ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to Niger paaɗen jagorgal leydi France kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi jagorgal mabɓe kalfinaɗo ko fate koniyankagal ɓe mbaddi voyage mabɓe jillu mabɓe kamɓe ɗiɗo kala taw ko voyage gadana jillu mabɓe gadan ngu mbaɗi ɗum e nder Afrique taw kadi ɓe cuuɓi ko leydi Niger ɓe leydi Niger noon ko nguɗo woni jillu mabɓe garwanigu caggal kay oɗo gouvernement kesso mo leydi France nde suuɓi ɓe kono biteɗo Catherine Colonna wondude e Sébastien Lecourou kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe jettima e oɗo saaha joni ɓe tawidira leydi Niger maɓe joddo noon e koninkoɓe mabɓe e wondude yimɓe leydi mabɓe tawteɓe nder leydi he caggal ɗum kadi maɓe joddo e Mohamed Bazoum aljuma hande o kañum woni hoorejo leydi Niger koto leydi Libye paaɗen Moustapha Sanallah ko kañum woni président de la compagnie nationale pétrolier mo leydi Libye woni catala bitegal nokkom guila 2014 kanko ardi oɗon compagnie oɗo saaha joni noon o waɗama ko wiyete limogé o ittama ha laaɓi e golle makko kono noon ko caliɗo taw kadi ko premier ministre waɗi mo limogé kono noon ha ɗo ko caliɗo ummade poste he ko caliɗo yaltude e bureau ji makko premier ministre o noon hono Abdelhamid Dbeibad o waɗi mo limogé o kanko Moustapha Sanallah o suuɓi e oɗo saaha joni ko biteɗo Farhat Ben Dara kañuma ko financier mawɗo no fewi dowluɗo ɓattiɗo kadi laamu Émirats Arabes Unis meeɗino gollodade e oɗon
biteɗo Mara Kadhafi o meɗino gollodade mum ko on suɓa e oɗo saaha joni ardina waɗa président compagnie pétrolier mo leydi Libi oɗon noon Moustapha Sanallah noon koko sali ha laaɓi ummade e poste muɗum hen kanko premier ministre o haalan ɗon kadi o suɓima hay conseil d' administration kesso oɗo saaha joni koto leydi e Burkina Faso paɗena Paul Henri Sandago Dambia ko lieutenant colonel kañum ardi leydi ndi kañum ardi leydi Burkina Faso alkamisa hanki o bismima o joddima to palais présidentiel to leydi nde Ouagadougou to o joddima e ɓen wiyeteɓe les chef coutumier e chef traditionnel woni ardiɓe aadaji nder leydi hen e ardiɓe guure e région ngaji kala o joddima e mumen to palais présidentiel to woni mujibu jonde ɗe noon ko yidde kay kaldigal e bellital yimɓe kala gona ɓerɗe ɓe gona goto laabodiri ɓerɗe mumen ɓe woni ko wiyete cohésion et unité nationale beele kamɓe kala ɓe mbadda junggo e fandu ɓe mbawa rentude tigui gam wawde haɓade pelle ceɓɓitiɗe e haɓade caɗele tawateɗe nder leydi he kala ko ɗum woni mujibo nde ɗon jonde musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar e habridde he ko musidɗo moon sehil moɗa Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah so tawi noon koto Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogol